on kirnama ha to gonɗon kala bandiraɓe heewi ko yimɓe paaydi kinɗe e leñol koko jogii ɗemngal jogii pinal muɗum keeringal tawa jeyaɗo e ndeɗon hinde ne haala ngal ɗemngal ina jogii kadi fina tawa muɗum keeriɗo tawa ina heptinire pinal leñol mum e fina tawa leñol mum e neesu leñol mum e ɗemngal leñol mum e nder leñol noon ina waɗi ko wiyete ko kinɗe pawi koye feccude golle ɗum woni fecciram golle fulɓe kam hayso tawi wona aynaɓe adiɓe kam inde munen bone gaynaka nde wonnoɓe gaynata ko daabeje ɗum woni aynoɓe daabeje ɓe mbi maroɓe daabeje kono ittata golle keddiɗɗe kadi ɓe mbaɗa ɗum ko ɗum waɗi bandiraɓe kinɗe ɗe eɗe ngoodi kono ruttiti kadi e nder kinɗe he kadi ɗe peccitiɗe mbaɗi cuuɗi so tawi en garte hinde aynaɓe walla aynoɓe ina jeeya hen ha joni cuuɗi fulɓe kewɗi walla kinɗe fulɓe peccitiɗe woni kinɗe togose ko wayno wiide wuworɓe walla wolarɓe e woɗaɓe e ururɓe e jawɓe e rangaɓe e cuutinkoɓe e nduyeɓe jasarnaɓe en jenguelɓe en laccenaɓe en hono noon e hono ɗum yirlaɓe mi sikki on ɗeeɓi famde ko jiɗmi haalde mbeɗa jubbana mon tan seeɗa e hinde ndeɗo wiyetende hinde wolarɓe nde ɓuri wonde noon ko ga e nder Mali e seeɗa e keerol hakkunde Mali e Mauritanie ummade diwan Kingi he yaade to ɓe mbiyata to Bakunu yaari noon ha yetti leydi wuworɓe ha joofi hen segu seeɗa nduɗo suudu fulɓe wolarɓe ma mbiyen hinde wolarɓe fulɓe wiyeteɓe wolarɓe ɓe ina kadi noddire e sayboɓe toon e diwanuji Fouta e nder leydi mbiyetendi Sénégal ndi ko toon ɓe giwri rewrude e leydi Mali to wiyete Mande caggal nde luure joli hakkunde mabɓe e lamɗo mayri ina wiye Samba nden woni nde ɓe peeri e ndin ɗon leydi tawi cuuɗi mabɓe ko nayi gonno ɓe carodiri hen suudu woturu wonno ko joom galleji en jo iwɓe e gueɗal mbolu makam Hammadi Bogoli Damaham Almami nden hare nde waɗi ɓe kucci e nokku biyeteɗo Diko to arɗo Yabil e nder leydi Gadiaga ɓe garti to fulɓe yaalalɓe wodnoɓe e diwan Diara andi waɗino lamanteri mbiyetendi lamanteri Diara tawi kadi ko ndendandi jomandu Diara ko yaalalɓe laamino ɗum Tengella Gueɗal wonno arɗo laaminoɗo ndi ormankoɓe janino e rendoji fulɓe tawitenuɗe e diwan Diara e yonta tolniɗo e 116 ɓirde rendoji fulɓe ɗi pusa caggal pusku cuuɗi fulɓe ɗi wolarɓe ɓarti sahale diwan Bakunu toon toɓe tawtoye fulɓe wuwarɓe e safalɓe darti ɗi noon kolli wonde ko maham boli woni mo wolarɓe fogoti e baga giwe muɗum miñi ko ina wiya Almami woni jaatum fulɓe wolarɓe wodnoɓe jeebugo e palol e nder leydi Bakunu dental wolarɓe manggal jeehi to wiyete Jorbiwol e gardiɗo mabɓe ɓiyum Maham biyeteɗo Boumande nde ɗum ɓenni ha caggal muɗum ɓiyum Boumande ina wiye Sambunne ari to wiyete ñaami sere Diara hoɗi ɗon ɓiɗɗo mo Sambunde biyeteɗo Moussa yeehi hottoyi Jumara e nder falde Jeema hande ko e nder haare hakkunde wolarɓe e fulɓe jaljalɓe jeeyaɓe diwan Segu Moussa o wara e sere wuro wiyetengo Gumbu
e nder falde Nara. Moussa ene jogino ɓiɗɗo biyeteɗo Mamadou Lomtimo. On nde maayi lomti ɗum ko ɓiyum hono Hammadou gandiraɗo Yaladi. Ko on dañi Mamadou Giɗaɗo, ko on kadi dañi ɓiyum lomti ɗum ine wiye Samburu. On dañi laamade duuɓi 60. Hakke e darja Samburu e nder yonta mum woni sababu safalɓe hoddiɓe wolarɓe ɓe mbatti noddirde kala pullo boloro Alil Samburu, ɓi Samburu, ɓiɓɓe Samburu mbiyen. Fulɓe ɓe mbatti noddirde yoga e wolarɓe Samboru, walla ɓe mbiya Samboriyankoɓe. Samburu o dañi ɓiɗɗo ine wiye Mamadou Bolaro gandiraɗo Buya. Ko oɗo Buya wiyete wonimo galle laamotoɗo wolarɓe bakunu iwe muɗum. Nde Buya maayi lomtima ko ɓiyi ko ine wiye Boubacar. On maayi koto wiyete Tuldori Sere Murja. Ko ɗon o ubba, yenande makko nani ɗon ha hande. Kono omo jogino ɓiɗɗo ine wiye Samburu. Ko on lomtimo e jappere caggal nde o wirni. On nde maayi lomtinamo ko ɓiyi ko hono Mamadou Samburu mo Falilou Bakary. Mamadou Samburu mo Falilou Bakary lomtoyi joɗinoɗo e wuro wiyetengo Hoforo e nder Bakunu. Ko adi nde o hottata kingi e nder jaggitere Kareli Amasay Kumar Tall gandiraɗo lamdo julɓe hakkude hitande 1962 ha hitande 1969 wolarɓe peri kucci hedde Ségou woodi hen ko yeehi Masina. Ko adi nde ɓe kottoyta Wagadou sahal woni rewo Nara, toon ɓe kuufoy diwan Keybane. E ngon wuro wontoyi hoɗorde gardiɗo mabɓe hono Falilou Bakary. Lomtoyi Falilou Bakary ko ɓi bammakko ene wiye Alpha Suka. Ko kanko yantodiri e sernaɓe soninkoɓe Gombu, safalɓe Wulare Mbariki en e Bamarankoɓe Beledougou ngam habtade tubakoɓe France naɓe arnoɓe tettude leyɗele Afrique banggue hirnangue. Ko heɓa e ɗereji bindirɗe tubakoɓe to Ñorongo jeeri. Fonds ancien des archives coloniales, le fonds des anciens des archives coloniales ɗi kolli wonde Alpha Suka fella ɗakko ko hitande 1999 te fellimo ko France naɓe walla e yamirore munen. Nden woni nde Sidi El Mouktar ɓurɗo andirede Alpha Boli lomti ardagol fulɓe wolarɓe ko colonel Archinare hoore muɗum rokkimo yamirore yo wolarɓe gartu kotta e ndiɗo leydi wiyetendi Bakunu gila hitande 1900. ɓe kodi e leyɗe Folon en, Kolon en, wolarɓe jeeyaɓe cuuɗi barinaɓe fittoɓe e feroɓe ɓe mbi feresɓe keddi Murja ina jantodiri e Bamarankoɓe Ségou ngam dartade jaggitoɓe France naɓe nden ɓe poolama ɓe jantiroyi ko e leydi Miyanga en woni leydi Mengaɓe heede diwan Kucala. Ko adi nde ɓe gartirte e dow wawnere ha e nder leydi Wagadou e l'islamu wolarɓe ngu Alpha Boli koye hitande 1915 ɓe juɓɓiɗi laamu maɓɓe kamɓe wolarɓe ɓe. Fulɓe wolarɓe pecci e galleji 4 mawɗi, babaɓe sosoɓe barinaɓe e yetteteɓe dial woni jaljalɓe. Ɓe pecci koye cuuɗi 22 hono ni. Suudu en wotoro ko sayboɓe, ɓen koɗi ko Fogoti, Baga Jeebugu e Palol. Suudu ɗimmuru ndu ko Digilankoɓe, ɓen koɗi ko Demba Sigila. Suudu tataɓirdu ndu ko Dembankoɓe, ɓen koɗi ko Mamari Bugu Dembankoɓe. Suudu nayoɓirdu ndu ko Maligankoɓe, ɓen tawete ko Folon. Joyoɓirdu ndu ko Carki Fallinkoɓe, ɓen goni ko Demba Marka. Jeegoɓirdu ndu ko Taraɓe wonɓe Demba Cerkitara,
e jallayi jeeɗiɓirdu ndu ɓen ina tawe to wiyete dilli jeetaɓirdu ndu ko saare yarankoɓe ɓen tawete ko dilli e baka baka jeenaɓirdu ndu ko jalluɓe wonɓe dilli e fogoti suudu sappo ko aadiwankoɓe goni ko palol sappo e goɓirdu ndu ko uwarɓe ganda to baga baga sappo e ɗiɗiɓirdu ko moƴankoɓe to baga baga goni sappo e tataɓirdu ko coriftinkoɓe to dilli goni suudu sappo e nayiɓirdu ko cumalankoɓe to ganki koɗi suudu sappo e joɓirdu ko toroɗɓe ɓe goni ko karankulle toroɓɓe e welingara e kalumba fulɓe e jeebugu suudu sappo e jeegoɓirdu ndu ko dooreyankoɓe wonɓe Mamari Bugu dooreya sappo e jeeɗiɓirdu ndu ko feroɓe ɓe goni ko Mamari Bugu feroɓe e kanika sappo e jeetaɓirdu ndu ndun wiyete ko tiitoɓe goni ko Sobugu Soya e Mori Bugu sappo e jeenaɓirdu ndu ko bolinkoɓe goni ko Kalumba nogas ɓirdu ndu woni anaraɓe goni ko dilli nogas e go'aɓirdu ndu ko sallaɓe goni ko jeebugu nogas e ɗiɗi ɓirdu ndu ko komogankoɓe tawete ko Kalumba ko ɗum ɗo woni cuuɗi wolarɓe bandiraɓe tedduɓe ko jubbande seeɗa tan ha paamon holi wonɓe fulɓe wolarɓe ɓe ɓooyi noon e ndiɗo leydi diwan Diara ha e nder Kingi Diawara ha e Bakunu ha hunde e nder leydi Mauritanie ko ɓuri heewde maɓɓe kam ko aynoɓe ko jargaji ko arɗoɓe gandi tan ko jahori ko ɗum ɗo ɓe ɓuri yarude ha e ñallungue ɗum noon ko musidɗo moon sehil moon guiɗo moon Bassirou Amad Tidiane Ba on jarama